Bandiraɓe, min calmini mon, moni kala inde mon e yettode mon. Min garti waɗande mon 5e numéro Laawol Presidence ngam heɓɓanade walla heblanade élection 2024 baɗowole 25 février ngam suɓade hoorejo leydi Senegal. Yo Allah lamɗo rokku men ɓurɗo e leydi ndi, kala mo ganduɗa ko an woni ɓurɗo yo rokku en e leydi ndi, kala mo ganduɗa ɓurani e leydi ndi yo Allah lamɗo rokke ko ɓuranma. Minen min keddo eko ɓurani min ko, suɓani min ko. Ko yawti ɗum candidat ji garoji ɗi warnañen laaj, eɗen poti ɓe namdade. So tawi goto e mabɓe Allah rokki ɗum leydi ndi, eɗen gandi e ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi walla e ɗiɗo lebbi ɓennuɗi ko caɗele cattuɗe to bangi ngaluji leydi ndi dirtinaɗi. Yimɓe hewɓe ene namdo ɗiɗo ngaluji dirtinaɗi, sinno tawino ɗi dirtinanoka ɗi mbaɗama tori pori waɗede ɗo beele ma Senegal laaɓe dañ caɗele. Won hen ko ene namdo ɗum, kono woni hen kadi jaabomol ne wiye ala. Ko ɓuri hen ko hawnade caɗele cattuɗe e ngaluji kewɗi guittaɗi mbiya yo liggore. Woni hen France ne heddem hay neɗɗo goto wawa widema ko ɗo henna kaalis o naati. Eɗen poti wawde wiide ɓe onon candidat ji ɗi, so tawi Allah rokkima lefol laamu le 25 février 2024, enen foo en nani ɗo 750 milliards mbaɗanoɗo e plan orsec. Hay neɗɗo goto wawa widema ko ɗo ngal uɗum naati. En nani haala 94 milliards, en nani haala scandale coud, en nani haala 29 milliards mo product, en nani ɗum. En nani haala zircon gonɗo toon e jogo, en nani haala caɗele cattuɗe ngaluji kewɗi baɗaɗi e terre o, en nani fodde wonde e 33 milliards waɗama e carte biométrique, woni carte ji d'identité ɗi keɓɗon joni ɗi, woni carte ji d'identité baɗɗi carte électeur ɗi. En nani fodde wonde milliard uji tati baɗaɗi e brasele électrique, wiyama won ko scandale gonɗo hen ko Allah andi yoni. Bandiraɓe fo nani caɗele cattuɗe paaɗe acérol métal. Yimɓe foof eɗen gandi musiba peño hen, kono ha ɗo ɗo yarete. Ko wona ɗum, oɗon gandi Hamadi Hunare wuuri koye caɗele. Jobdi mabɓe gadandi leydi mabɓe fodde wonde 6 million e ko fawi, ko ni yarete goto andaɗo naati, ko ɓoyani koko 15 million ɓe mbaɗata. Mi rokkima mi rokkanima ko annawi ala ko o nawi. Ko wona ɗum, e yantude e contrat ji biyeteɗi ko fati ko e gaz e pétrole e scandale biyeteɗo scandale ɓurɗo sattude e COVID-19, milliard uji ɗi ganduɗa mbaɗama hen ɗo potani waɗede, mbaɗama hen bonande bonde, tawa ko yimɓe ndendini kalisaji munen e tampere fo yimɓe jii e oɗo COVID-19. Ɗum ɗo foof ko hunde feññe. Ko wona ɗum, fo biyeji mbaɗama ɗo henna e nder leydi ndi, tawa ɓe juuɗe munen tawa hen ɓe ko député ji à l'assemblée nationale hande ngani jeeha e haajuji munen. Ko wona ɗum, passeport uji diplomatie jiyama waɗama, tawa kadi waɗi ɗum manan ko député ji à l'assemblée nationale. Ɗum ɗo pop so tawi o ndendini ɗum oɗon poti wawde huccidde candidat ji ɗi. Kala e mon jooɗiɗo ɗiɗo scandale uji e ɗeɗo caɗele, hol misir gadanomo ƴettata hen. E ko wona ɗum, événement ji baɗɗi e leydi Sénégal fodde wonde 10 ɓiɗɗo leydi Sénégal, 10 limti limtinɗi hawruɓe leñal. So tawi neɗɗo an o jooɗima, hol misirɓe poɗɗa ƴettude hen ha ande oɗo fitina oɗo musiba ngal ɗo basal hol hen mo junggo mum mana woni nder. So ɓe gaari alay saago oɗon namdoɓe ɗum, en plus ɗum ko namdal, moni kala ne foti namdadeɓe ɗum. Ɗiɗo ngaluji biyeteɗi mana kaari jaggama e ɗum, kaari waɗi scandale nanggam, kaari ñami kalis nanggam, kaari ñangi, kono hay hen hunde a nanta biyaɗo nanggama walla ñami kalis o Laawol fama e dow muɗum. Ɗum ɗo foof ko occasion. Son gaari on kalnan min, son gaari on kalnan min. Bandiraɓe, Winndere-tv
émission Laawol Presidence ha yeeso ko Laawol.